puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen en njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni en woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo ngoni kala, jambaal ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri foltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende fera feeña e winndere. So buuɗal yurmeende feeñi, feeñjay ɓataake binndaaɗo ñande njaslaari 15 dujal hitaande 2019. Ɓataake nguurndam. E nde tawno heewi ɗo mbiɗen kaari dañi guurdiiɗo. Guurdiiɗo noon fof e saɗde ɓuri saɗtude ko maaydiiɗo. Ɗum noon, alay sago mbiyen yo yimɓe nguurdu haa maayde. Firtaani oya so maayi tan yo oya maay, alaa. Yo nguurndam maɓɓe won. So tawii tan ko ceeriigu, yaa taw ko maayde. Ɗum noon, e neɗɗo jontuɗo resde e jontuɗo reseede, mo Joomiraaɗo rokki yiɗde e yiɗeede, kala mo o waawi yiɗondirde, o resondiri e mum, eɗen ñaagii yo Joomiraaɗo waɗ ɓe maaydooɓe e ɗiin gilli e ngal dewgal, taw ne waɗi heen yiɗde haa heewi, ne waɗi heen njuumri haa heewi, haa heewi, haa heewi, e mbelema haa heewi. Yo Joomiraaɗo jaɓan en ɗum, bi jaahi Annabi men tedduɗo, korsuɗo, mo jami kise ngoni. Musidɓe tedduɓe, en kaalino ɗo henna, aan gorko, so a yonti resde, anndu debbo mo njiɗɗa resde. Aan nene debbo, so a yonti reseede, anndu gorko mo njiɗɗa yo rese. En meeɗi haalde ɗum ɗo, alhamdulillah, yettude Allah. Joomiraaɗo holliri en ɗum yitere men e mawɗo gooto Hawsa e nder leydi Gabon. E tuma nde suka Ginenaajo, Gine Konakirinaajo yiɗi resde gooto e sukaaɓe makko. Joomiraaɗo waɗi o woowondiri e suka o seeɗa, o yiɗi jombude mo, o yiɗi resde mo. Suka debbo o wii mo, mboɗo jogii jinnaaɓe nan ɗo, min ko mi janngoowo, kono sikke alaa, a arat haa njettoɗaa jinnaaɓe am ɓe, kaalnaa ɓe. Nden kanko suka Ginenaajo o, o ɗaɓɓi sehil makko, ɗoftii mo, ɓe njeha ɓe njetti oɗon mawɗo Hawsa, ene wonde joom suudu mum. O jooɗi ɗoon, o holliti ɓeen, addi mi ɗo henna ko yiɗde Aïcha woni oɗo henna, mboɗo yiɗi humande, mboɗo yiɗi resde mo. Mawɗo wii mo, mboɗo yiɗi njaha haa ñalawma tel, ɓayri on ngollaaki, ngara, min ne kadi mboɗo ɗo mi gollaani, on ñalawma njeewtiden. Kanko Ginenaajo o, o waɗi e ɓernde makko, mataw ko mawɗo o yiɗa, o yehi haa on sahaa yonti, o ari, o arde sehil makko. Mawɗo o naamndii mo hono o wayi, e jikku makko no wayi, holko ɓuri yiɗde e nguurndam makko. O haali heen, woodi heen ko o haalaani. Kono sifa nguurndam ɗam o haali ɗam, musidɓe tedduɓe, mawɗo o wii mo yo yaa haa hakkunde ɗo e balɗe seeɗa o arta. Yehi haa woni balɗe seeɗa o arti. E mawɗo o jokki kadi yewtidde e makko, kono o woofaani laawol naamnde ɗe mawɗo o naamndinoo mo ɗo, ko ɗoon o refti e nguurndam makko no wayi. E sehilaajo on ƴetti konngol, haali nguurndam on eno on yiɗiri wuurdude no wayni. O wi, "Soko Allah ɓiyam Aïcha oɗo henna, so mi haalnima goonga e nunɗal, wona debbo ma. Sabu no jiɗirɗa ni, eno Aïssa yiɗirni no serti. O ko ɓiyam, kono mboɗo andi omo yiɗi aduna. Ayi, omo yiɗi matériel aduna. E kadi ko jiɗɗo yaltude no feewi, o wona neɗɗo jiɗɗo jooɗaade. Kadi ko kaaɓowo, omo faaɗi ɓernde. An no cifora, eno sifori ni no serti. Sa jaɓi noon, ɓiye nana ko Rafia. Oya, ɓiyam oya, o wayno mbaɗa ni. O sa ƴettima no wawi gurdon." Kanko guinenajo o noon, omo jangtono en de. O wi ɗum nangi mo kawis mawɗo no feewi. O wi wadde o yaha haw micco, o yehi, o haalde ƴam ƴama makko o. Effectivement, on ne fenani, haali no yiɗiri ni, o tawi ko noon wayi. Ni woni o holliti, bamma holliti, an a wona joom suudam, joom suudam ko oya, miñe o. Ni woni noon addi kereji seeɗa. Kono finalement, wonno omo yiɗi suka debbo o, o yiɗi resde ɗum ha ɓurti. O holliri mawɗo o, omo yiɗi resde o tan, ko o yiɗi. Mawɗo, bisimilla, ba sela, mi haalnima noon ha nanda. Musidɓe tedduɓe, o yaltini haalis makko, dewgal huma o nawi joom suudu makko. Lebbi tati ɓe mbaddi, jikku mo mawɗo o haali o arti. Suka debbo ko yi fof ne yiɗi, ko goɗɗo ɓorni kala omo yiɗi, ko yiri giƴo ko kala omo yiɗi, ko yiri miño ko kala omo yiɗi. Teno o ñallinta, o wallinta ko jaho, o wattindi seerde debbo, mawɗo wima la, mi jaɓata ɗum. Ɗum kay, ɓaydi mi haalnima ha nanda. E ɗum ɗo henna kay, ɓaydi an naati hen, teni mi haalnima ha nanda. Alay sago waɗa sarɗiyeji. Musidɓe tedduɓe, Allah ndi ɗo ɓe kaaɗoyi, ha hande ɓe goni koye oɗon, acca pola. Ɗum firti noon, neɗɗo fof ene foti andude ko yiɗi. Taw wona tan mbaadi, taw wona tan mooso, taw wona tan jaɓɓal. Won ko ɓuri mbaadi yodde, won ko ɓuri jaɓɓal yodde, won ko ɓuri haala welde. Neɗɗo bote taw ko ganduɗa ɓurɗo wadde magnifique e debbo ko ɓernde. Ɓernde moƴƴe nde laaɓa, o wona jiɗowo. Min to bangam ko ɓernde yoɗata. So nde moƴƴi, nde woni yiɗore, nde laaɓi, a resi oɗo hen debbo tan, gurdam ma a malama. Sabu debbo ko ma wona cuurowo joom galle mum e basal mum, cuurowo joom galle mum e ɗo tolniɗo. Taw wona ko yi kala ene yiɗa, taw wona ko yi kala ene yoŋono ɗum, saw joom galle mum ala. Kadi jaltomo waynotako, eɗen gandi ko ɗeɗo hen gueɗe addata gueɗe goɗɗe, adda sikki sakka, ha adda kareli, ha adda duntodiral, ha adda gueɗe goɗɗe, gueɗe goɗɗe. Ɗum noon firti tan ko musidɓe tedduɓe, alay sago e wonda e yidde andude ko yiɗi ko, mbete ko ɗum nafi ɗum, nde tawno gurdam ko gurdam ha mayde. Taw wona tan a ari tan wiyama kaari ko jontuɗo, walla debbo nani, walla min ji debbo wuro kaari en, walla min ji diwo ga hen, ngara tan puncinoɗa hen, a anda yidde makko, a anda ɗo tolni, a anda jikku makko, a anda no wayi, ma addane caɗele seeɗa so ɓooyi e gurdam galle he. Ɗum woni noon wiye hankkadi muñ so ɓooyi ma waylo, muñ so ɓooyi ma change. Musidɓe tedduɓe, wone jikkuji jibidinte, wone jikkuji jibidinte. Sa andi an jikku ma ko ni wayi, oɗo hene debbo mo gaddata o, a yiɗa jaltowo, a yiɗa baɗo ni, a yiɗa baɗo ni, jafoɗon, alay saago annene ƴeewa addude debbo baɗo no jiɗirɗa ni, wota addoyde fergitere mawde e nder rendo moɗon. Ɗum ɗo henna ko seedam fagal seeɗa e ko jiiɗen wasiyade yimɓe ɓe. Kono sikke ala, buuɗal yurmede ne jokki namde faade hettiyankoɓe buuɗal yurmede ɓatake. Oɗo henna suka debbo, en keɓino ɓatake baɗo dani, kono eɗen gandi ndeke firti ko ɗeɗo henna gueɗe aɗe keewi e nder rendo men. Ko en julɓe, kono kadi alay saago ganden e nder gonka men aada o ɓuuri hewde. Aada o ɓuuri yaalade e men ga diine o. Sabu sa ƴeewi dewle men ɗe, 100% o pop ɗe mbasi koye aadaji, mala ko gueɗal gotal tan base diine, ko wayno kumal ngal. So diwi kumal ngal, kala ko mbaɗɗen e dewle he ene gasa taw koye aadaji men tan ɗi jiɗɗen wadde enen e koye men, walla no tawirɗen tan ne wuurda, walla an gorko no jiɗirɗa hankkadi ni wonde jamdi e yeeso joom suudu maɗa. Ɗiɗon aadaji goni mataw joguiɗi hande dewle ɗe. Oɗo hen suka debbo, ko mawni ko gorko ɗanniyanke, windi en ɓataake namdal faade e weltaare. Ɗum noon, bandiraɓe, ko onon garata hen. Jomiraɗo hoddiri oɗo hen no suka gorko ko dowriyanke, o wona dawriyanke, ko dowriyanke. On paami nde ko gaynako. Yimo, yiɗimo, kamɓe ne koɓe dowriyankoɓe kamɓe kala, ɓe jaɓi yidde nde, o teŋa ko kolce. O teŋa ka haalis, o teŋa ka kanŋe, o teŋa ko kolce. Kolce ɗene waɗaka jelogal makko, ko jelogal galle o tan no jawdi ndi woori ni. Kono kadi kolce ɗe goni ɗon e galle he, aɗe ɓesna. So ɗon teski hono oɗo ɓattaki meɗin ardi ɗo. Hono oɗo ɓattaki meɗi ardi ɗo hen no ɓooyi. E ɗeɓi nandude seeɗa. Jomiraɗo hoddiri o woni e galle he kanko suka debbo o. Ha Allah hoddiri ɓiyi ko gorko afo o. Dañi duuɓi 18. Ɓe jiɗi nanu ɗum hoɗorde. Eɗen gandi enen fulɓe eɗen naata koɗorde law. Ha tenti worɓe e rewɓe fof. Ni woni noon, ñande yange nde, kanko debbo o itti ko ngaari makko, e nayi ɗi o teŋono, o itti ko ngaari makko, o warani ɓiyi ko ñande yange nge. Allah walli noon, ɓe goniri noon, ha ɓiyi ko e hoore mum dañi ɓiɗɗo woni o dañi taniraɗo, kono eɗen gandi eɗen to men, eɗen daña taniraɗo to en nayi wani, taw duumen ala fof ɗo jeeyi. Allah hoddiri noon, waɗi dumunna goto joom galle makko sanki, musidɓe tedduɓe e rafi pali. O jooɗi ha o yalti, ni woni mawɗo galle o are makko wimo, ɓayde woni a jooɗima ha yalti, yidde amen ko wata yaltu galle o. Ɓayde woni kaari nanɗo hen min jiiɗi ko kaari ɓamtuma. O holliti ala kanko, ko joom galle makko tan o yinno, o yiɗani goɗɗo e galle he to bangge dewgal, so wona mo nanguiɓe kamɓe kala hande o, koɓe bandiraɓe makko worɓe. Oɗo saha o yi tan ko hettoyde galle bam makko, musidɓe tedduɓe. Ɓe doge koyɗe, jeehi to galle mabɓe, ne doga e maslahaji, o holli tan ko yiɗa hande, o yiɗa janggo, musidɓe tedduɓe. Ni woni noon o wawtima mabɓe seeɗa, kono o holliti hade makko yaade yaltude suudu makko ndu joom galle makko ɗaldimo ndu, omo yiɗi heɓde geɗe makko e geɗal makko e jawdi he o nawa. O woni jawdi ndi o teŋno ndi, wiltundi hande wilndi e nder jawdi he, e ko joom galle makko acci taw kañum jeeyi, o heɓa hen feccere makko, musidɓe tedduɓe, o yaha bolol makko. Mawɗo hollitimo, sa yi min mbima ya reste galle he, minen jawdi amen ndi ko jawdi fina tawa, ndi wona ronetendi. A arat tan ñaama hen, jara hen, kolta hen, sa maayi goɗɗo ɓenna. Sa resi hen debbo, so jaɓi restede ɗo, bisimilla, jawdi ndi jokka, so jaɓani, minen jawdi ndi feccetake, ko jawdi fina tawa en, musidɓe tedduɓe. Debbo hooti noon, waɗa batuji ronka nandirede. Debbo wi ɓayde jawdi ronetake, kañum kam ko teŋono ko, ko teŋe mum, tede kadi ko ɗum woni ko totta, yo totti ɗum. Ronka ha woni, musidɓe tedduɓe, ɓe kolliti e waɗaji maɓɓe, kamɓe jawdi maɓɓe yaltata. So wona ñamede, yarede walla ɓirede. Addi haala mawka no fewi noon, ha ganduɗa mawniraɗo felliti addoyde kayitol laamu, ɓe mbi mawɗo o, mawniraɗo sa addi kayitol laamu, bonna wuro ngo, bonna galleji ɗi. Te eɗen gandi to min to, sa addini neɗɗo kayitol laamu, an hankkadi na harme oɗon galle, hay jinnama, hay yeeso gi jinnama harmi, saabu kalɗo jooɗa wiyete tan ko kaari, addani kaari kayitol laamu, kono haalta ko kaari en mbaɗi ko. Ɗo woni caɗele men. En cuusa laamu, kadi en jiiɗa goonga. En cuusa laamu, en jiiɗa goonga. Sa addani neɗɗo kayitol laamu, wi karma e wuro he, karma e galle he, karma e jeese yimɓe. Wonde addani kaari kayitol laamu. Aha kay debbo o addani esumen kayitol laamu. Karma e maɓɓe, taw ganduɗa koɓe mbaɗi go e goto haalta. Moni kala ufnor deeƴa. Ɗum woni naafigagal moƴƴani, musidɓe tedduɓe. Neɗɗo so felti yidde goonga tan, yo yid goonga. Joni noon omo namdi kanko mawniraɗo o, faade weltare heɗɗiyankoɓe mum, ɗo haala kaari ha ɗo. Teni sernaɓe ne toon e saraji maɓɓe. Ɗo ɓe jetti kala, ɓen mbiyata tan, "Aha, Allah noon wi ko ni." Kono hay goto maɓɓe arata tajje sariya o. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, oɗo saaha mo gonɗen, Omo namdi kanko holɗo foti wadde koyngal makko. Mbiɗa foti addude kayitol laamu, hay somo harma e maɓɓe, walla ala, jawdi aduna ko bolle puyɗe, waɗa cettan, waɗa cira Allah, ɓayde ɓii ko nan toon, ene resi, ene jooɗi toon, musidɓe tedduɓe, eɗen nganndi ɗeɗo geɗe aɗe patta. En keɓino ɓatakuuji mum, en mbaɗino ɗo e buuɗal yurmede ɓooyngal, en mbaɗino ɗo e jolngo miijoji ɓooyngo e nder dowri he, ene wayno leydi. Won wonɓe ɗo, nan ɗo, eɗen nganndi ɗum so njaɓi haalde. Won rewɓe ne teŋe haa worɓe men maaya, taw teŋe ɗe jobdaaka. Won rewɓe ne teŋe haa worɓe ɓe maaya, taw keɓaani teŋe mumen. Won rewɓe ne ngoodi, so tawi worɓe maayi, njiɗi heɓde geɗal mumen, keɓata. Ɗum ne woodi, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, neɗɗo yo hul Allah, waasa wiide ene teɗano jawkal aduna, sabu ko nawi o ko accataama aan, musidɓe tedduɓe. Ɓataake goɗɗo paaɗo e weltaare, mbete gorko ne haani fenande joom suudu mum, walla ƴamaaɗo mum, saanga nde ƴamata. A ari aɗa ƴama, aɗa arde sehil maaɗa, njiɗa anndinde won ko njogiɗa. Mboɗo mahi huɓeere, mboɗo jogii ɗum, mboɗo jogii ɗum, mboɗo jogii ɗum, mbele keɓa debbo. Mbele ɗum ne foti wonde, walla ala, mbele ɗum ko hodo walla wona hodo. Mbete sa haali goonga tan, ene taga debbo o añjema, walla ustude yidde e maaɗa, walla ɓeydude yidde. Sabu holɗum oɗo hen suka debbo, o dañi geɗe baaɗe noon koye nder leydi Mauritanie, musidɓe tedduɓe. Allah haaji noon, oɗo hen suka gorko, nde o fotte suka debbo o, e yewtere joli hakkunde maɓɓe, no fotiri kala. Ɓe gostodiri noddirkon, leelani suka gorko o noddimo, o nooti. Suka gorko o wimo, "Jinmi ko ngara jewten." O holliti suka gorko o, o heewani tawoyde gorko, kono so tawi gorko yiɗimo, kanko ɗo woni ɗo ko diwo, ko kañum arata ha galle maɓɓe, walla omo jogii galle sehilaaɓe makko nan sara galle maɓɓe, on ara ɗon so tawi a arde galle maɓɓe. Ko wawno waade fof, on ƴeewi sehil mum, yehi toon, joddima makko, ɓe jewtidi, holliti ene yiɗimo gila ñande yiimo ɓe jewtidi ha ɗaɓɓi numéro makko téléphone. On noon hollitimo ko ɗanniyanke. E ɗannorto ko leydi Maniri Tel. Ene gasa wonanduɓe histoire o. Kanko suka debbo o noon, o wi debbo nafoore mum ko resede, minen jimmi tan ko resede. Kono kadi jimmi ko dewgal moƴƴal, sabu ɗo jaltumi ɗo ne hamni no feewi. Jimmi hankadi nadde, kono mboɗo wuura, ɗo mboɗo maaya. Taw wona mboɗo limtane dewle. Gorko holliti min mboɗo wawi jogade ma kaddi gurdam ma. Mboɗo jogii galleji ɗiɗi e nder Nouakchott. Min waɗi hen galle goto. Ko wona ɗum ko kadi e Dakaru, mboɗo jogii toon galle, sa yiɗi fofta toon, sa fo mi nawma toon. E ni woni hankadi ni, hakkunde maɓɓe aɓe gostodira messuji, aɓe jewtida. Ha Allah waɗi kanko debbo o, o dañi koɗo debbo, taw ko banum debbo gorko o, ari salmindemo e softinde joom, e softinde mbiyannomi, e softinde wonande, e mawnum gorko ko woni dow mum ko. Ɓernde makko fuɗɗima nadde, ni woni jinnaɓe puɗɗima jabde, waɗetake dewgal huma, musidɓe tedduɓe. Ɗo dewgal huma ɗo, hankadi ni kanko gorko o, o ruttima, wacci ɗon debbo o, kono saha pop, won ko neldata debbo o seeɗa. O waɗi duuɓi 5 ladde o artani. Allah walli noon, nde o arti, o hurtini debbo, kono hurtini debbo ko galle mawɗo. Galle bammakko nan ɗon e nder laamorgo he. Galle o noon ko kewɗo kuɓeejo, kono kadi kewɗo yimɓe. Taw noon hay teere tan, hay teere o ala e nder laamorgo he, haala ko Dakar, haala ko heddi ko, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, debbo o caggal mum faami ɗum, kono gila o artani debbo o faami ɗum. Ɗaɓɓani ƴeewde yaltude e makko, kono ƴeewi tan hankadi ni ɓayde naate dewgal e feliti yaade. Ndi yaha hurti toon, tawi toon kadi omo jogii toon rewɓe ɗiɗo woɗɓe, e o suuɗi wonde kanko wino o jogii ko debbo gooto, musidɓe. Tene bani ko debbo, wino kadi o jogii ko debbo gooto. Musidɓe tedduɓe, jooni ɓe ngoni tato. Jooni oɗo heen na debbo mo namdi, mbete ɓayde gorko o fenanimo laabi ɗiɗi, o jokka tan walla ala, o yalta ɗe dewgal he. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ko namdal faade mon, mbete wo jokkat walla ala, wo ɗaccat, sabu ko are galle he ko, O natti famde ɗon, haydara ala ko faami, haydara ala ko yi. Tene kadi hunde ne jiiɓe dow hoore makko. Te wona ɗum wonno yidde makko. Ko ɗum waɗi mbiɗen e hoore haala men, neɗɗo fof ɗo ene naata, ya taw ene andi ɗo aɗa yalta, jalta no gandirɗa, naata no gandirɗa, jalta no gandirɗa. Musidɓe tedduɓe, alay saago mbatten haqqillaji no fewi. Mi arta e moon joni so gueno haaji. Eɗen guddira buuɗal yurmede wasiya faade bandiraɓe rewɓe. Debbo yo tinno no fewi, en kalin ɗo henna e jewte men jewtuɗe. Mbiɗen debbo ko leydi, gorko ko ndiyam. Ɓayde Allah subhanahu wa ta'ala teddini debbo, waɗe mum teddungal, waɗe mum teddungal manngal, waɗe mum timmal. Allah waɗe debbo timmal, ko enen mbiyata debbo timmani, kono debbo ne timmi, Allah waɗe mum timmal. So en mbi Allah waɗe debbo timmal, Allah rokki debbo ndimaagu haadde gorko gooto. Kono to bangge faiblesse gorko, e anndude ɗum wona gorko waawde haarnude ɓeɗe rewɓe kala, o yaha haa nayo, heen sajo yaha haa njoyo, kono fof hay heen gooto o waawa weltinde. O waala sembe waawde weltinde ɓe, ko wiide tan mboɗo jogii rewɓe tel, nanngam. Ten on faiblesse nanngam haw watta yaade caggal galle, omo ɗaɓɓoya rewɓe jananɓe wonɓe e dewle mumen. Taare oɗo debbo. Debbo pop, Allah ne waɗi mo ndimaagu haa wi tut. Ko yiɗi gorko, yiɗi gorko fof, on waawi laarde ɗum o moosa. Kono pour o yettino gorko o mo yiɗi ɗum, ko huunde sattunde. Ko gorko ara waɗa mo détruit. Bonna, bonna ɓernde makko, bonna dewgal makko, naata e hoore nde, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon firti ko so tawi en ƴeewi, debbo ne yiɗa, taw ko gilli goonga, yiɗa miskino Allah mo ala haydara, haa fellita maayde ngal ɗon dewgal. Kono gorko ko yiɗi debbo makko o pop, ñande o dañi jawdi fof, on wawi yejjide oɗon debbo, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, yo Allah rokku en wawde yiide ɓeɗo hen rewɓe. Yo Allah rokku en wawde yiide kadi rewɓe resondirɓe e men gila haydara woodani. Woto hunde wodde jamfoɗen ɓe, gadden woɗɓe, cikken ko ɗon gurdam aduna fuɗɗi. Yo Allah dandu en ɗen gueɗe. Worɓe hande hewɓe ne goodi, ene masrodira e rebbo, e debbo mum, joom suudu mum, haade dañal. Kono so dañal ari mahi huɓere mum, dañi galle lamorgo mum, dañi oto gasi, on debbo wonti limsere, a yaɓɓanmo tan. Saabu ore hoore mum andi hankkadi ni, wawa yaade bangge goɗɗo ɓesni nanɗo henna, teddi seeɗa, fuɗɗitade gurdam a zéro ne hamni, fellita muñce. Hol ha hol nden, heewi ɗo rewɓe men maayi, taw wariɓe ko mette. Heewi kadi ɗo worɓe men maayi, taw wariɓe ko mette. Gorko ko ma ŋañane keeci mum, gorko, debbo ko ma ŋañane keeci mum. Ko ɗum woni beldal. Goto hen fof yo waɗ hen jungo mum. Debbo ne ɓoose, gorko ne ɓoose. Gorko ne ɓuuce, debbo ne ɓuuce. Goto hen kala yo totte fodde mum. Ɗum ɓeydata gurdam. Jartude waare ne ɓeyda gurdam. Aɗa yooɗi ne ɓeyda gurdam. Ndefu ma weli ne ɓeyda gurdam. Ñantugal ma ne ɓeyda gurdam. Ayi, ni woni ko rafa o rafa ko fof. Konngol belngol ene usta musalla. Konnguɗi belɗi ne usta joote. Heewi wonɓe e dewle hannde, jamma e ñalawma, ene njaha Nouakchott, ne njaha Bamako, ene payi Conakry, ne payi Banjul, ne payi Bissau, ene payi Dakar, safroyaade, taw alaa ko ɓe ngondi so wonaa mette e ɓerɗe ɗe, kiram e mette. Ɓe keɓata konnguɗi belɗi, ɓe ngalaa haydara. Taw noon ngannduɗaa galle nana waɗa ration haa wi tut, wiya, "Ii, ko nganndumi ko de haydara mankani mo. Nebam ne woodi, suukara ne woodi, maaro ne woodi, ay leecal ɓuttal ne woodi, omo jogii comci, omo jogii fof. Ii, kanko de on kam e sellu." O sellata sabu ko sellinta mo ko alaa ɗon. Sellinta debbo ko lelde moƴƴere. Aan gorko, ngona leltoɗo moƴƴo. Annene debbo, ngona newiɗo lelde. Taw ko lelde timmunde. Timmunde nde alda e gol wulti. Lelde timmunde ka hooraki ngoragu ma ko fof, won sembe mo mbawɗa hutorade goɗɗo ha mbawa weltinde joom suudu maɗa, haqqillo iwa e yaade bangge goɗɗo. Annene kadi debbo, ko jogiɗa mbelema ko fof, ko jogiɗa fayida ko fof, aɗa wawi weltinde joom galle maɗa ha welto tawa yahani bangge goɗɗo. So welnama tan welat. En ɓooyi wiide Amérique welani, Arabie Saoudite welani, Sénégal welani, ala fo ɗo weli, ala ɗo metti. Fuuta mettani, ay, ala. Ko ɗo welna tan weli. Won gonɗo Fuuta hande ɓuri weltade gonɗo États-Unis d'Amérique. Won gonɗo États-Unis d'Amérique hande ne ɓuri haabde ni, ha ɓuri haabde hande e gonɗo Fuuta. Ndeke firti ko musidɓe tedduɓe, kala ko welna welat. Basal e hoore mum so welnama welat. Sabu oɗon gandi baaliye, ko wasɓe ɓuuri hewde baliyeji, ko wayno bidonville, leyɗe ɓurɗe tampude ɗe. Kono eɗen gandi ko toon footballeur uji mawɗi jaltata, toon koye mawɗe jaltata, toon cadre uji mawɗi jaltata. Nde tawno kalɗo basal woni, ko ɗon gandal, ko ɗon witto, ko ɗon karallagal heewi yaltude. Ɗum firti noon, musidɓe tedduɓe, alay saago ganden wona jawdi jogoto dewgal, wona ŋorɓo ŋorɓo jogoto dewgal, wona tan sodde ration ha heewa fukka e galle jogoto dewgal. Jogoto dewgal ko lelde timmude e yidde timmude e saaha kala. Sa joddima e joom suudu ma, aɗa mema peɗeli ɗi. Son joddiɓe salon, oɗon ndaara télé, ɗo gonɗon fof aɗa mema peɗeli ɗi. Ayi, peɗeli koyɗe mon, peɗeli juuɗe mon, sene memodira, won ko tinata. Ene tina tikkere ala ɗon, ene tina rentade ala ɗon. Ñande on memodirani fof, oɗon gandi won konngol ñamgol dewnogol ɗon. Ngol konngol noon ƴeewon egginde ɗum, mbatton ɗon mbelema. Wuurde mbelema ɓuuri wuurde mette. Yo Allah subhanahu wa taala rokku en jaam, e rokku en ɓural, rokku en nden ka kami yajende kala. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo wonno buuɗal yurmi en, buuɗal men yurmede. Oɗo henna ñalawma hande, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallan en.